sare mama mon mo joɗodimi nde kala la waɗi kaaje mbarni ngafe wote gande dimadi on waftu ko laamu tubakoɓe woodi kattiɗo gorgol mum o wi bayi ka o wi bayi bono seɗɗo ɗum windi ɗo biro sehli baabi ɗo jedduɗo fof tanati ko notable uji bayi noon firtata ko gorgol o wiya ka o wiya bono ɗum woni mbaye jaam ɓe moƴƴitini haala ka ɓe mbi mbaye jaam kono ko bayi bono ɓe ɗi ɓeddi ɗi cinci jaaɓi kanca homo mamma fof ɗo girno jaaɓi kanca ɗum woni saare yelo kusku saare yelo ɓe cinci jaaɓi kanca wiya saare yelo ha joni ɗo woni saare yelo ɓe ɗenni ɓe daraki ɓe naati hande ɗo tawa wona ɗo nokku ɗo wiyete kaliñoro nan ayi ɓe pecci ɓe mbaɗi guure tati ɓe cinci wuliyensa ɓe gardini mama ma ɗi cincoyi buuju baye to tawnomi debbo toroɗo mbo haɗani ɗawani bonnani jikki Allah janggani Allah wurduɓe kattaka dogani dognaki sukkani e rewɓe saare toroɗo akaramayni ibnu akaramayni alima kulli fallin jeynaba kayima kam nan ñande buuju baye jaati gunnani kono walani gum fof koye saare mama ma waɗɗo taylo nangue nangue jaga fella jigaje nomo demba mo nayi jiiɗi nan demba mo ñeeñɓe jiiɗi demba mo hoddiɓe jiiɗi demba barka ɗo min mbima tippade ɗiɓe goñoje kaƴe tilɗe gonƴe yama yarne dimaɗi ɓuuro e demba saare e dombo ñande kaliñoro ñande mumine ma ciilel demba e pili ciilel demba e pili yama nan demba tawɗo nawa nayyi japperi tono japperi jappe ɓuuro ɓiɗɗo e ladde bañan tono bañan sappo ɓuɓɓa jaɓani gotal ɓuɓɓa gajjo ñalli wali demba yeddetake e fota wurtindake ladde kan aya sa wiyama kan ɗo e laamorko sehli baaɓe wallahi anditama sehli kan a haɗata demba demba a dogata kiilel demba e fili kiilel demba e fili ya lorodi kay ala koyne kono Allah ne tata sehli kan tan a joɗodima e maba ma guiɗo ma haabima ma sehli ma ñeño ma mo neɗa ha mawne acca guura ma laaɗa ala mina bambi si ɗiɗi maba kumbu bannano duumaji kadi bana mona sehli kan wat tan e serni dimaji e ñeñago aɗa waɗa to galle bamma ɗum andi mi wima so nangue gue fiyama ɓoggi yaman hanke darima e darde gawal yo micro o hocce ga woni 1 heure si haala baɗe tati ina tonaɗo damal galle bamma ɗo nan en goto abdata ko jelari so neɗɗo yeelima galle bamma to ina sakke alqurana on e jangge toon made wona bayaga on e jangge toon luga o kadi ina jangge toon elmum istihara o ina jangge to galle bamma kan ina hani kay janggo so rewɓe ɓuurul ayni en ina jalta bande e rewɓe ɓe ceede toon par goto goto ha yetto alijanna biyeteɗo o e ligguina babou ramadi ayi nan mi woni o ko fenade jeddi guittata yaware demba ngare mi woni o ko fenade jeddi guittata yaware nan alhamdulillahi rabbil alamina Allah ten naati kadi ñooro ɓerɗe ɓuuɓi eɗen sikki janggo ñande yawmal qiyamati ɗo woni natirde aljannaje so jomiraɗo subhanahu wa taala jaɓi o wi ngeɗomo juuso nan bakele dangaru no wowi wadde ni tan waɗi ayi wallahi bisimilla ma mbiɗa andi kay so kertoɗam woppi ƴaroytoɓe rewetenoɓe ko kata yiiloto ciilel demba e fili ciilel demba e fili yaano aɗa joɗodiɗo e mbaalu ɓuuro mbaroji ladde waɗɗo tawi o nangue nangue e caga felle jigaji ɗomo nan bamma yaata waɗɗaki so haalama ɗum helmon nallankoɓe ɓe ina gandi toroɓe ɓe ina gandi tuggande mo ɗoɗo joɗiɗen ha yetti taw ha yetti joɗo ha yetti magama adana ngo noddirɗen ko tural keeɗele ko saare mama ma Allah itti ɗum ɗon ko watti wiyede kumalli Allah itti ɗum ɗon ko saare mama ma ngo watti wiyede maqama Ibrahima Cheikh Mamadou Mamoudou ko mama ma o siiki ngo dan bele heɓe gagne wate japperi ɗono japperi ɓiɗɗo e ladde bañan ɗono bañan albarka sukaɓe hen mon ngallan ko ayi on joɗotima e mako mo yawaki on nan si o woni gembi o mbiyatmi demba mo nayi jiɗi jiilel demba e fili jiilel demba e fili yan o wiyete demba nene so wiyama demba nene yummiraɓe hewɓe ɓe fof firti ka muyniɓe ɗan wallahi Amadou ɓiya Madji jamde tati o jamde jam ñalla waala bayangiri jeeɗa kalba o wiɗo sukaɓe hen won nallankoɓe jargaɗo kanko weltima haala kulli haali ɗan mbaalu wuuro mbaroji ladde Ousmane Ka inne wi Moussa Ka inne wi kalidou mako mi weltima haala kulli haali siba ƴefti daw ha yettade dowɗo ɗo haali gente mama am o wiɗo yagiri jeeɗa welti waɗi ujunere mbuɗu ɗo o wi minne miɗo welti o miɗo waɗa hen tembere ujunere 1000 ukiye ndeloko tous albarka bambaɗo ba a haɗata ɗawata bonnata jikki Allah janggani Allah ɓuɗuɗo kattaka bambaɗo tawtaɗo jiɗa hanki tawande arani nan wiyama ni
noon gawde e cigalel so wona goto fof ne tekkina banggue mum hewɓe ganditi e jabbere tono jabbiri ko woni a jokkuɗo malaɗo ka woni iɗen si yaala mi ala ɗi bisimilla ha heewi mi wona ñeño gasa tan wallahi miɗo jooɗotiɗo e kiɗo bawɗo gilli kiɗo eyyi si kaaliɗo hammada ari haala wona kandiɗo hoore muɗum e kaɗade Allah kiɗo mo juuldanitamo e kiɗo am kiɗo ñendi ɓe kiɗo moodi baaji e kiɗo Dia Abdoulaye Siley Baye o min mbiyata daɓɓe feewa ndondago kuuɓel to ko sel babal tubaji mum ɗo woni bakele dangaɗo ɗo ka woni ba Demba dangaɗo joguiɗo e konngol o wiyete Sikaliɗo Hammadi miɗo jungam nana ɗo bandiraɗo debbo gona bande debbo o wiyete Yakri Gueɗa mara ha buuseɗe allahumma salli ala seydina Mouhamadou miɗo dara ko laalade kiide hen Mouhamadou lankoɓe laɓɓuɗami haala Qur'ana ko hay somi wawa tan billa si yewti fulaɓe so fulaɓe ana hani yewte ko nene reeɗi Allah reeɗi ɗe wala ɓurde o jangginimi ayeje ha paami mi yewtina ko way henno Jibrilu Racine Baydi Hammadi makam alime ɓi alime o gol wasoma sali jagan kan jagan ko duro subida kolla jura sali faji dan ali baraka jade men ceni leydi ayna men nay kadda jallo usman haruna doktor wasbe jati kidan ni yaji ko bajirabe re ko jonne jodan bari kajja سوكا الجنسالي جل حبي هارون سمو إسراء على سمو فاتمة جلاب ستي جلاب سكالي نعمة ديساو جيوال سارمان نبنجرابي قوبيل سينو الله البارك ay sumi malo 96 golwa so may sa alex so alsan ma am yeren kini birna to gorko ko mi jitan so sama Muhammad kini tina ja amado alasan kalte e do ina sila baji bisi ja hamado ya e ja ya bail yalla ibra daud jali mahmud wada desa uge weltal jallo usman haruna kalti wajo wesira do sey mako gira bak e do inde ba samba dem e so amadou abdul jallo usman ahmad jallo abdullah hani jay amadou fala waɗa desaw guewel taman no bandiraɓe ko beltino fullo albaraka jallo iframa abo kalten wesmino jonde joɗande mawñiraɓe jallo abinata moodi e jallo aysata moodi ba aminata samba e jallo aysata mamoud jallo saydou maab e jallo idi maab jallo abou maab gonɗo to ande leydi gabo ja abdoullahi siley baydi e ba ousmane dem jallo idi moodi e ba abdoullahi jibril si abou amadou jallo amadou alasam e jallo ifratem jallo hammadou abou mbay amadou mammel
waɗa desa wiya ko durgal maɓɓe ɓe beltoto belti kala e saha eɗen kalda e Diallo Ousmane Haroun wi ha joni ɗum woni kiñiraɓe endaɓe ɓurdamatna kala e saha Sambo Fadi Djibi Diallo Aminata Haroun Diallo Aminata Amadou e Diallo Diary Adama e miñira dendaɓe ɓurdamatna kala e saha Diallo Ibra Adama e sawgi e weltare dogaɗi ñallo ɓe riwani ñagotoɓe tawana ko tawena ko diwrta haaji somi artino Diallo Haroun jurɗomeji tan mi soyiɗo e Samba awti Diawa Yermudu haɗa dawani bonnadi kala janggaɗo udduɓe kadda kay Diawa Amadou Mum Diawa Harouna Thilene Diawa Paate Thilene de Abdoullahi Haji sude kadda Diallo Ousmane Haroun Diallo Mbare Sayd e Diallo Amadou Sayd Diallo Kardiatou Sayd Diallo Diary Sayd Diallo Hawa Gourade e Diallo Salamata Gourade ñamate sawge e weltare men no bandiraɓe weltima Diallo Ibrahima Abokaltini mi salminima mi teƴi radio ne jogoɗande Diallo Aminata Déme e Ba Hawa Amadou Ba Kadji Dodo e Diallo Koumbaydi Ba Hawa Mika e Ba Aïtara Mika sukaɓe agaɓe baali Ba Abdoullahi Djibril Ba Abou Sor e Ba Abdoul Mamoudou Gadio Mamoudou Ido si Abou Mamoudou e Diallo Moussa Tidiane Ba Idi Oumar e ko feƴƴo banen lengoje waɗate sawgue e dow innoɓe o belta sonoyiɗe koye joom cettoyiɗe koye mbaɗi ɓoyde yiɗe koye jikku abadan ala ko ha balle tan woodi jiiɗa koye ndunu barke mumen ñalade soode Diallo Ousmane Haroun kalten mi salminima Ba Jakariya Demba Diallo Ba Keccel Demba Ba Samba Kani e Ba Demba Mamadou Amin Ba Guere Dangar si Kalidou Mam e Ba Yero Dangar Ba Demba Dangar e Ba Yagri Gueɗa waɗa de sawgue e weltare mon no bandiraɓe weltima ɗuni Diallo Saydou Ali rudu galal tan duga e gollan gorko jengello kan o bonnani pulago albarka kañande capital moni tani anani morceau ɗi jari albarka so jomiraɗo subhanahu wa taala nawtima ɗumale ay to mbiɗa salmina rewɓe fulɓe ɓe e wonɓe fulɓe ɓe ko rewɓe fulɓe ɓe yahay boy wojjinani giti mumen mbiɗa sowra liɗɗi ɗi noon mayɓe soriɓe leydi tan mbiɗa salminaɓe jatan mi yahi kalima bumakama mbiɗa jogui coftal noon e man mbiɗa jogui coftal ɓe joɗotimi wonde miñamin minen ɗum gon goto tan mbiɗa jogui coftal e Abdoullahi Siley Baye Dia ko kuumen dono kuumen alime ɓi alime Dia Abdoullahi Siley Baye jinno ko heewi haalama saabu muñal ma e neɗɗagal ma e nden kama ɓora ana e rende almuɓe rimɓe tagraɗa
ko a woni ɗum a yeɗama a yiɗanama a yiɗi ɗum woni tan mamon haala ka haala jam ɗi fof comaji mbiɗo yeccitimi sala saɓere mon halankoɓe janggoɓe Qur'ana toujours en kalda e Amadou Alassane kan ha janggoy ɗum sehilaɓe wamba ba Demba Dangal mbiɗo yiya ɗo sukaɓe Ba Yero Dangal kanani kan tani e Ba jewade Jere Dangal bamɗoroɓe kan si kaalido maɓe e yaɗum ɓenni min naatu Diallo Ibrahima Dia Abdoullahi Alassane Dia Idi Sile ya mide saw gewen taman no bandiraɓe ko on Allah belti dague kan e bagele dangaru ay miɗo yiyaɓe mbiyanmi woɗeɓe ɓuuri laftuɓe tiiɗe janggoɓe Qur'ana jango ñande Rabbourahmani o werti leydi ndi yimɓeɓe ndenti jinneji ɗi ndenti maleykaji tili nan somi haali kaɗo haala kulloma o faami ko jinmi wiide ko jofotomi ko nan on toktirɗe mbaɗa e jungngo mum so neɗɗo ne naata ne haani tawi ɗon to albarka kan toroɗo ko ƴakkani awdi mum wi hikka min coñani kan aya hokki kam kaalis ha heewi jokku noon wona ñande sooda jadi kebdel karamallah wajama kan wadɗo taylo nangue nangue jaga feme sigaji noon ɗo cewɗo baba Qur'ana anaɗa wawi fewal Qur'ana sanne ɗumɗe cafale baafal ina galle bamma to ha kalɗo Diallo Ousmane Harouna jewtere nde mi salminima mami haal ɗum to melga e e Ba Abdoul Samba kuusi ya ɗum ɓenni o wino wodi bandiraɓe rew so Aissata Mamadou so Aissata Amassi waɗa desa o ƴeewe weltare mon no bandiraɓe ko belteji kalda e Diallo Demba Mamadou ɗo jogteɗo Demba neen sa hooti no waɗi dane gueeƴe jama Mariama o wi jaha kadi ɗum wiyete jaha ɗum wiyete Boye ɗumno makko de woni jehen meɗe jeeji wiɗuma gol jangude kaali ko hono bonnata ɗo sukaɓe ɗe ɗum menen ɓe taweteɓe toon wiyeteɓe ndere wima kayi toon 500 o ƴeewe weltare mo anna bandiraɓe ko beltima addum jiiɗa koye ñalade tan ayi ko jaade kala ina hani gartene lande ɓe sengi juuɗe ko ɓuuri ñande meɗen mutaleji aynaɓe nayyi don tawi sukaɓe ɓe karataɓe Ba Dambara Bacci Diallo e Ba Samba Bara e Ba Ousmane kan Moussa Kayi docteur wasɓe jaadi ɓeɗen ni bonani bawlani yesso kan Diallo woni weltimo weltina gorko pullo kano o bonnani pulamu jewte e dow inde Diallo Demba Mamadou bari Samba Demba Samba Guma Samba Tokara Mamadou o yiɗitani ɗum gooje o yiɗitani ramata gooje e bajiji kan mariyata nayi waɗa ɓeydi wiyguela mana wonde canum manno bandiraɓe ko beltiɗo kan Diallo
bonnani jongo bonnani ono bonnani rendo tawana ko tawena buddi umtaaji kaldine Diallo Ibrahima Abou mi salminima o wi sarje lan jeeɓe 5 ñande meɗen mo kala jaynaɓe nayi o wi ine woodi weltinirteɓe wi sukaɓe agaɓe nayi ko Alsan Mamadou Babou Moussa Tidiane Babou Sor Diallo Tidiane Mamadou e Ba Tidiane Mamadou Ba Idi Oumar Diallo Mamadou Alassane e si Abou Amadou wisiya ɗum ɓe ɗino wodi mawniraɓe Ba Ousmane Dem Ba Idi Oumar Diallo Idi Modou Diallo Moussa Tidiane e Diallo Saydou Mabou Diallo Alassane Mamadou Baye Amadou Mamed o wima de sawke ko jurgal mabɓe ɓe belta en ceertani dimo dañƴo gonɗo karan siri gelloir o wi tugganma ɗo e seydi baaɗo ha yettanima ɗo wiyete mumni simon yahanma to wiyete tago yahanma ɗo wiyete jarema taccanma faydara salam yahanma ɗo wiyete gurel daw yahanma mancago yettanima ɗo wiyete tirim je sawke ko jurgal mabɓe ɓe beltode kamɓe fof beltini bisimilla masi bandiraɓe debbo o wi ɗusire kaldere bayagiri gueɗa o wiɗo Demba han nene haali yotiniɗo wiide Diallo Demba Mamadou haali haala muɗum ha joni o wi dow inde belganaɓe haali inde to inde belganaɓe ya jeeɗu dow inde Jakaria Deedoy waɗi hen ujunere mum waɗa ujunere mum de weltare walla bandiraɓe goto ɓetiɗo bambaɗo ba kalde Diallo Ousmane Harouna jewte seeɗo yimɓe jimɓe yalata ɗum eren idi yimɓe bandiraɓe ɗe mbaɗenɗa ɗum ɓe watno kalaysa jaro kala e yeeso makko woni fendi ɓerde makko woni denni woni ɓe ba makko Diallo Diary Hamid Diallo Hadi Abou Jago Dieynaba Abdoulaye Jago Kardiatou Abdoulaye e Jago Maymouna Abdoulaye suyaɗu ɗin so haaji sam uddeteɗo Gelloir Diallo Fati Abdoulaye to e gurleliɗi aynaɓe nayyi waɗa kaytorte sawge e weltare walla bandiraɓe sallallahu baraka ja Amadou Alassane fof guine sumiɗa kollal juro sadi faji tan o wisnira bandiraɓe rew je Dieynaba Alassane je Kadja Alassane e ja Dieynaba Sidy ba Hajiratou Alassane e ba Aissata Dieynaba waɗa kaytor sawge e weltare walla bandiraɓe fof beltin adno mbiɗa koye meeɗi haali ala e mawɗum kaari meeɗi wiɗ ɗum kaari meeɗi wadde ɗum kaari meeɗi joga ɗum ala ko abdullah sala laamu allah ko bakiru amallah jammadi am faati liman no wuuro mum wi dogata juuɗuma ñayo dogata yon taaɓe jalaɓe Diallo Ibrahima Abou kalten ɓesnira jonde jooɗan nden ɗiƴiraɓe Diallo Mamadou Alassane si Abou Amadou Diallo Moussa Tidiane e Diallo Alassane Mamadou Diallo Moussa Tidiane e Diallo Idi Moyde Baye Amnata Dem Diallo Aissata Modou Diallo Aissata Dem Diallo Aissata Mahamoudou
waɗa kayitol te sawge weltare man no bandiraɓe fof bitti en kalda e Diallo Ousmane Harouna jewteɗo Gallo Fati Abdoullahi Sambou Dieynaba Idy